يبدو كنت الهامز اللمزة الله أكبر لغة العربية باللغة ما دمغال موين الله نعند وفي جيوا سيكوني هاوريما عن شهط غاهرن غد ديري سيدة تاكاشرني او جالنامي جالغول مبارودي جالغول مبارودي كجام odon gandi mbarodi gorko betena ngayori odon dum gandi so jali ko jam o yisigo min kawre goddal o jalantami ko jalode jalede mbarodi wa in taghayyabtu sumi ala don kuntal hamizal lamaza o wana kelowo juwowo o wana ustowo gaybinowo o wana ñoowo baddowo subhanahu wa ta'ala wi ما تمن دون بامي كلمات دي يعني ويل الذي ويل وودني لكل همزة لمزة يعني أمادة الله ونند لكل طعان في الناس أكال للهومهم مؤذن لهم في غيبتهم أو في هدورهم يعني سبب تواين حالك بني سبب غلادون حالك بني هم وني أون هم وني وبدو وني homo jogi odo sifa bonɗo jaasto alladi ko on jama dendinde jawdi aduna dendini malan jawdi wa addadahu kalimatu ta'addadahu eto haala arab addadahu marratan ba'da ukhra bimana lima limto dañi jawdi so limi subaka kikide kadi limto gaddi jom jawdi kay hodon gandi dum kay jom jawdi kay so limi subaka fodde mu dawde so jofti kadi limat ko tagata dum limde jogi ko limi ponduɗa ha mbaɗona gala seeni ne daña ɗum abadan so limi nogas mu yiɗa yimɓe nante ɗum noon allah wi waylun jayge woodani shuhdun wa adabun tikkere wondude lepte allah woodani li kulli humazatin on mo ganduɗa ko gaybinowo ko juwowo walla ko kelowo lumazatin kadi ko gaybinowo kadi ko gaybinowo ko jennowo ko lorlowo alladina on jama dendinɗo malan jawdi o addata wona limtoni ina yanarta ne limto tan ina limto tan ina limto tan goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗi sappo capantati goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗi capantati sappo tan ina limto allah wi oɗo yahsabu homo sikki a yahsabu anna malahu akhlada mbela oɗo gaybinowo oɗo juwowo ina sikka ko jogii ko jawdi ndi ina defanima gurnam ina rokkama hoolare e mayde o mayata fa walidhalika yamalu amalun man yadunnu annahu baqin abada dahar goram homo sikka ɗo tan wonata a yahsabu anna malahu akhladahu mbela o jaggi ko jawdi makko ndi ma ɗaccumo ɗo allah wimo kalla ala isdajir ko dogru keeci isdajir kala yanno tan neɗɗo wima yaɓɓi ngorondi ono mbatta lappa sa nani keeci dogata wona yaɓɓi ngorondi keeci wontata ko guite dogata ha dartoyo hay goto nde wakkiltoy do tawta ko diwima cate sappo gañannode ɗum somo yiyanno guite tottade ko rewi hen ɗum tagi allah wi kalla ala la yumbazannahu mbo fayi weddede hoɗon gandi mbo Allah totti malaika wi malaika weddunomi oɗo kaccor weddunomi ɗum malaika on jiida yummo on jiida baba anda bolondamo anda bolon on potti wima e teppere teep yisima ha weltima so wima ɗo lottago ta wondiri Allah concorde wa ɗum diw duuɓi jeetati ma yanode hay goto meeɗa yiide ɗum na Allah wi kalla la yumbazanna mo timpe mo o wedde fil hudama e keɓɓortogol hello talab ayi al hudama keɓɓortogol hello siko wiyama ɗo weddande ti homo ara tan tawta ko huɗomata darni so weeli tan wiya tan ko hello tan o rutto to arno to kadi tan on sokka kadi weddo tan huɗomata heɓɓo ɓo tan ɓe gonata waylun li kulli humazatin lumaza ko ni o woori kala mba maaye humazatin maaye lumaza ko ni jogori waɗede la yumbazan allah wimomo fayi heweddede fil hudama e keɓɓortongol hello
no paamirton ko ngol keɓɓorto ngol hella alhutama waɗi noon hutama koko boni ko min alhatami wal kasre yuqalu rajulun hatamatun ida kana yobga ala yani siga weeli tan ngol wiyanma ko keɓi ngol morñinma tan ngol wituma ya ngol dottinma gaddunoɗo tan on kadi wedditogol kaccal ngol heɓɓo ni tan goroton ngol koye jeyli mawɗi e heɗen mooli allah natata ngol adatogol nadde ko yaani ko humazatin e lumaza alladi jama malan wa addadahu ko oɗo ɓeɗo gattoton nadde eɗen mooli allah allah wiina haalana ngol muhammad fodde ɗon kalla ala la yulbasanna haɗa hoɓo fayi weddede fil hutama fa innaka wallahi matruhun finnar la muhala arite imamu aliyun radiallahu anhu walla karrama fi idatin hoɓo waajo o wiya kumayl halaka khazanul mal wa hum ahya wal ulamau babuna ma bagad dahar ayanum mafquda wa amsalun fil qulubi mawjuda yurid أن خزان الأموال ممقوتون مكروهون عند الناس لأنهم لا ينالون منهم شيء أما العلماء فالصناعة مستمر ما بقى على الأرض إنسان ينتفع بعلمهم ويغترف من دهار فضلهم سبحانه وتعالى اندرتو يعني الإمام علي كرم الله وجهه دو فتشتا جوجيبه جودele ina mbada dum dahanani e jogiibe gandal ina mbada dum dahani bimana jogiibe jawdi ina mbada dum dahanani subhanahu wa ta'ala wi hoyi jogiiɗo gandal na waɗa ɗum ɗo haani alhamdulillah siko tawi wawi jokkude ha ma yima nafɗum allah noon no firana men alhuɗama wama adraka holko andintuma malhuɗama ina waɗe qur'ana wama adraka wama yudrika wonko nelaɗo andina hen seeɗa kono wama adraka o anda hen ay batte so wi wama adraka hay hunde hen o andina joni tan a wiya nani o wi oɗo huɗamata a andama muñami haalanma ko woni huɗama so mi haalananima ko woni huɗama ina wawi namnitaɗa walla jogoɗa gacce ɗe joguiɗa ɗe yani mbasa namnade ɗum wona majjere ma ɗum wonta majjere leñol ma ɗum noon wama adraka mal huɗama caggal ɗum fassara al huɗama wa qala narullahi l muqada ko ɗum jeyge allah huɓɓowe heɗen mooli allah ko ngel bolo innaha la tuhmidu abadan bal hiya multaibatun iltihaban la yudriku haqiquha illa man awjadaha ɗo doole nguleki ki e doole kuɓɓugol ngol ɗo tolniɗo hay goto anda ɗum ɗo ɗum tolni e ɗo ɗum yetti so wona kuɓɓuɗo ngol o kanko subhanahu wa taala caggal ɗumoyingol ɗo jeygol no ngol way bonde ni summa wasafaha bi awsafin tukhalifu nirana dunya liyuakkidu mukhalifati ala yani homo sifanomen ngol ha janana ɗen ngol joguiɗen ta aduna ko neema hay huude ɗo huɗamata nande he ngol eɗen mooli allah o wi ngol ɗo ko allatina ngol taɗɗaliu alal afida bimana tatagallabu alal afida ngol ganduɗa hogol foola ɓernde holko gorko dartortono wona ɓernde ngol foolata ko ɓernde so ngol yettima tan ngol ɗuggitat ɓernde ma hol keddorta heɗen mooli allah tattaliw bimana tatagallabu alal afida hongol foola ɓernde hongol ɗuggita ɓernde hongol waawa ɓernde hongol jatta ɓernde hay hunde ko neɗɗo heddorto ngol naata e nder reedu neɗɗo hangal yaltiro e ɓernde ngol ñaama ɓernde nde haa laaɓa waɗi noon wol qalbu asaddu ajza al badani ta allah amo koɗe kala kina muusa ɓernde ɓuri waaw muusa fa ida stawlat alayha annaru fa ahraqatu faqad balaga al adabu bil insani gayatan la yuqaddiruha qadruha siko tawi ngol rewe nder neɗɗo ngol yaltori ɓernde ngol jaɓi ɓernde nde ngol itti ɓernde nde ngol sumi ɓernde nde ko ɓernde ɓuri waaw muusede kala kina muusa neɗɗo ina wawi ko neɗɗo o wawno walla ko joguino ko hattanno fof hanti doolon mum wasigore allatina ngol tattali hogol foola alal afidate dow ɓerɗe ha hande ngol sifede allah no sifongol de o wi inna hana ngol ɗo alayhim koye dow maɓɓe musadatun ngol hippate mutabbaqatun alayhim la yakhrujuna minha wala yastadiuna alkhuruja ida sha'u fahum kullama aradu an yakhruju minha min ghammin uidu fiha eɗen mooli allah
Allah wi ngol ɗo jayngol e nder hengol ko toon ɓe naatata ngol hippe ngol ferme ngol haɓɓe haa wiye kek ɗum ne on waktu siko ngol haɓɓama fi amadin heɓe koye maɓɓe ɓe mbaɗate koye dosɗe mumaddadatin bertade mushadda yani biyawtade min hadid fala yufta yani ngol ɗo ɗum tagi aba sufyan aba jahal meɗi wiide mouhammad ijam fi amadin mumaddadatin i amadde ko salm i hono saldu terorto nder jaygol o wini mouhammad sa sallam wiɗumi ey waɗi noon darnata saldu nder jaygol ko joom jaygol kay darnata saldu mo e nder jaygol tonga toon jiyaɗo mu Allah tan o arto deƴƴoye o sali ƴewdema o ummima ha o maayi o gonɗinani ɗo o jaɓa kanko abou jahal Allah wi wadde ulama en mbi wa alayna an nu'mina bi dhalika wala nabadan kawnil amadu min narin aw min hadidin wala fi annaha tamtaddu dulan aw ardan wala fi anna musabbatun li umadi dunya bal nakilu amra dhalika ila Allah li anna sha'na al-akhirah ghayra sha'na ad-dunya yani waddi men ko gomdinde ɗiɗo calɗi hoɗi ñiɓa e nder jahannama ɗiɗo calɗi ñiɓaɗe e nder jahannama subhanahu wa ta'ala ñiɓini toon siko juut siko tow siko raɓɓit siko ko ɗi yon ngandu dendagal ko haala lahara ina luurodiri ko woni to aduna ayi ɗum ɗo woni umat nayi ɗum ɗiɗo calɗi dari ɗum woni umat subhanahu wa ta'ala wi simore nde waylun wayli woodani li kulli kala humazatin gaybinirowo heltude lumazatin gaybanirowo yuude alladina on jama dendinɗo maalan jawdi wa addadahu limini ɗi gasata a yahsabu beela homo sikki anna maalahu na jawdi makko ndi akhladahu ma ɗaccuma ɗo kalla ala la yumbazannamo wedde fil hutamati e biyetengol hutama wama adraka ko andintuma ya muhammadu mal hutama yani narullahi ko jeygol allah muqadata kuɓɓangol allatina ngol taɗɗali'uhu ngol foola alal afidate ɓerɗe innaha na ngol ɗo alayhima maɓɓe musadatun sokate fi amadin taw hoɓe gone dosɗe mumaddadatin ñiɓaɗe nder jahannama heɗen mooli allah wal asri inna al insana la fi khusri allahu akbar subhanahu wa ta'ala wi ayuha nnas wal asr oɗo al asr won wiyoɓe komo takkusan ala oɗo ko aduna o fof o ko aduna o tagore allah nde du allah subhanahu wa ta'ala muyɗo subhanahu wa ta'ala wi en ɗo pour artirde haqqillaji men enen ɓiɓɓe adama o wi wal asri min wodori aduna o wal asri min wodori addahar lima fi min ahdasin wa ibar min wodori oɗo aduna ko woni hen gueɗe ɗe ne keskesta ñande fof gueɗel waɗi ñande fof hudeyel waɗi e teskuyaji tindinɗe kattanɗe allah e yottade gandal mum e yaajje gandal mum ƴeewa ko wone oɗo aduna lomtodirgol jemma ñalawma tawi jemma ñalawma ko ayatani min ayatillah wa min ayatihi lleylu wannaharu wassamsu walqamar ene jeeya kawnide oɗo aduna le jemmana hen ñalawmen hen nangene hen siko tawi a watti haqqille oɗo aduna ya nas wal asr mi wodori oɗo aduna ko woni hen e bel welte ko woni hen e lor e ko woni hen e cellal e ko woni hen e ñaw e ko woni hen e ngalu e ko woni hen e basal e ko woni hen e foftere e ko woni hen e tampere e ko woni hen e suna e ko woni hen e weltare e dendagal a gueɗe nan hon hoɗe pooɗo joguiɗo haqqille haaɗi gandinama ndeke oɗo aduna ene jogui takɗo toppotiɗo oɗo mo ganduɗa kanko woni mboɗo huccitina jiyaɓe makko ɓe e rewdemo hoɓe noddamo ha o huncanaɓe lor o fooɗanaɓe jaam homo siftina ɗo ko wiyete saliɓe allah ko heferɓe yaniɓe ganduɗaɓe omo ruttaɓe homo waklitaɓe yani omo waya ɓuruna haadi naibatu min nawayi dar kala ko ari kefar wiyata
ɗum koye aduna tan woni wa hakada zamanun e bala aduna woni hen kani allah fewni oɗo ndeɗo tagore halqun min halqi hono oɗo al asr wal asr ko tagore makko wa annahu zarfun tagaw fi l hawadis aduna o ko envolon yimɓeɓe fof nani naate envolon he ko kewata ko ko waɗata ko jama o e bone o wa in waqat lil mar'i musibatun bima kasabat yada wa laysa liddaru fiha sab kala ka yanema to ɗum weeli ɗum moƴƴi aduna o haaji mum ala heen ɗum kaldata ɗum ko joom aduna o kono joom aduna o hay haaji mum ko woni aduna a maayi walla waasi walla dañi walla resi walla jibani walla waasi walla maayi ko woni heen aduna o aduna o ko en volongier gooto fof nanto huunde yel fof nan toon waɗa ɗum noon kala ko waawi dañƴa e jam e bone haaldo e joom aduna he woto tooñ aduna o aduna booni oto ɗum naatanma heen o an tan waasi hirtude dengeral an tan waasi wottode an tan waɗi ko boni ko de kono ya yanane aduna hay hunde ko waɗi heen waɗi ɗum ko joom aduna o allah wi mi wondiri o aduna innal insana neɗɗo kala mo jiiɗa lafi husrin ina e nder perte honon leñol biyetengol ngol tagore neɗɗo biyeteɗo neɗɗo o kala mo jiiɗa lafi husur ina woni e nder perte ɗe ngannduɗa e golle mum yani subhanahu wa taala wi illa man istasnahumullah ɓe allah ittitini ɓe ko woni ɓe allah ittitini ko illa so wona alladina na ɓeen amanu gonɗinɓe allah gonɗinde nde ka bange mum wa amiluɓe golli assalihati golle majƴe yani dendagal mo jiiɗa e nder oɗo aduna ko kalkiɗo ko gasnuɗo maayde so wona ɓen gonɗinɓe allah haa ɓe kaljidi imanaagal ngal woni ga wa amiluɓe golli kadi ɓe golli assalihati golle moƴƴe ɓe pimi fiɓde tinde ɓe janana oɗo aduna ina jogii dewateeɗo ina jogii takɗo kattanɗo mbona jaɓana ɗoftiiɗo mbona tikkana goobɗo ina toon noon furak baynal fadilata wa rasila geɗe goɗɗe nan toon no ɓurandira hakkunde ɓural e jasre hombo duña moƴƴuɓe ɓe wadde ko birri wal hayr e dendagal kina nafa ɓe ɗum taki subhanahu wa taala yani wa khulasatu amri annum ba'ul fanil khasis ɓe ƴetti ko ɓe jeeyi koye maɓɓe gasawel jasguel yani ɓe coodani koye maɓɓe ko heddoto ko foori on aljanna ɓe gostoti ɗum golleji moƴƴi ɓe ndami ɓe kirdi ɓe gaddi ko moƴƴi ɓen ɗon goni inchallahu taala ɓe jogorani jeyeede innal insana lafi khusr oni kanko allah ɓe ganduɗa wata wasaw hoɓe mbasodira bil haq hoɓe tottodira jamiroje moƴƴe jamiroje ɗe ganduɗa koɗe moƴƴere ummade imanun billahi azza wa jal e rewde deftere nde e rewde annabaɓe ɓe e jokkude dendagal ko ɗum woni ko tawa ɗum woni ko annabaɓe gurno dow mum sahabaɓe guuro e dow mum ɓe maayi en hoɓe mbasodira yo yimɓe mbaddu gonga ñande jeere gonga ñande école gonga ñande jama gonga dendagal ko timɗa wata wasaw bil haq yani to gonɗa gaynako to won wata wasaw bil haq woto ruudan yimɓe woto wujjunayi yimɓe woto wat ƴettutake yani dendagal ko wiyete wata wasaw bil haq goto mon tout ko liggoto ko mbaɗɗa meccal ko ɗo gonɗa nde ɗon haɗa islam no yamirma ya wat ɗon haq gonga wata wasaw bil haqqi fi jeere wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa bureau wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa atelier wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa boutique wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa e mbedda wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa fi kulli makan kala ɗo gonɗa subhanahu wa taala rokki yamirore ya wat ɗon ko yejjittaki ko yooɗi ko haani ko moƴƴi ko ganduɗa sa ari tawa jeeyataki inna l insana la fi khusur wata wasaw bil haq e nder wuro ma galle ma wata wasaw bil haq e nder leegal ngal gonɗa wata wasaw bil haq ya nas hande kay haqqi kon mawɓe hande kay heddi hande goto fof hande yo or wata wasaw bil haqqi ngesa wata wasaw bil haqqi e debbo ma wata wasaw bil haqqi e ɓiima
وتواصوا بالحق كديدما حيث كو كافر حيث كو يهودي حيث كو من أي من كان أون يعني وتواصوا بالحق كلا دمباو دا وند سبحانه وتعالى نديما دون يا وات دون ديوال يا وات دون غوغ دون غوندا دو وتواصوا بالحق وتسكتت ان جامي ان باسيام ين باد غوغ كول دو غوغ غوغ كاجوم ماشين انا نيوت تاي وتواصوا بالحق كاجوم رستوران يي وتواصوا بالحق كاجوم تابال تيو وتواصوا بالحق كاجوم تابال مار وتواصوا بالحق كاجوم تابال نجال جال اوني بنان وتواصوا بالحق دن كاجوم وتواصوا بالحق جميع الاعمال الدنيويه سيكتليا وداني دوم ان الانسان لفي خسر بي ادم اونني ترتها هند ويالتان فهمتني يعني وتواصوا بالحق في كل مكان يعني وناتن وتواصوا بالحق تن بس مبيرن غونغا على ko jogiɗen ko liggotoɗen ko kutortoɗen ko toon mbaɗaten gongaji ɗi wona tan wata wasaw bil haqqi an wata yenna ɗum yawti ɗon e liggeyaji men ɗi e kulle ma nahnu aleyh duniyan wa ukhra kala ko mbawɗen wona dow mum wata wasaw bil haqqi wata wasaw bil sabr duttoɗen garten e wata wasaw bil sabr la budda sabr e ko aya o haali وأوصى بعضهم بعضا بالصبر عن المعاصي وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق ناني وتواصوا بالصبر جود صبر لا بد بي آدم ينني تودي وني كوي أودو دهر ناني إن كالي دهري نdeltan ina toon لا بد muñana weltare nde lorno toon لا بد muñana loro cellal na toon لا بد muñana cellal ngal mbawa wadden ko haani ñawna toon labudda muñana ñawo yani dañal na toon labudda muñana dañal basal na toon labudda muñana basal foftere na toon labudda mbattana ɗum haqqille muñana ɗum wattab tampere na toon labudda muñana ɗum sunna na toon weltare na toon ina dendagal ma anta alay ko gonɗa ko hen fof yahtaju ila sabr sabu siga tawi a ummima haɗa yiilo jangde labudda muña أو مما يلو جودي لا بد منها أجدي هذه حقيقين الدين ما لا بدادو لا بد منها فاصبر لحكم ربك يا محمد فاصبر ولا تكن كصاحب الحوت فاصبر ولا تكن يعني عيسى يونس عليه السلام ñande o noddi yimɓem o wi yoɓe jaɓa Allah yimɓe ɓe cali o wima Allah halko on Allah saliɓe halkude no waɗi ndo muñani ndo waɗi wona o yaa ndo yahi nde holko joni wona laana ndo naate laanaka homo jeeyi leɗɗe laanaka homo jeeyi laanaka Allah laanaka oɗo dari e dow ndiyam homo jeeyiɗa nde ɓe njahi ha ɓooyi laana wi mi loppimi yahani gawƴo o waaka naw pooɗo o waaka naw joni noon heddi ɗo ko usten yimɓe ɓe nde ɓe mbi yoɓe ƴeewen usten ɓe mbawiri yan ɓe mbi mbaɗe couraji yane annabi ɓe mbi o ko annabi ɓe garti yane annabi gacce jaggimo tan on ƴetti hoore waɗe ndiyam holko yayi he o naate niɓɓere ndiyam liigu wimo morat o naatani e ɗum ko ɓuri niɓɓidde subhanahu wa taala wi ya muhammad fasbir wala takun ka sahibil hut kono wata nande joom liigo o de saabu joom liigo o muñana kono noon nde yaltito o wi ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin jomam mi tooñi yaafom subhanahu wa taala wi yani فنبذناه بالأرى من بدي ما يلد من مفتي كذا من ديني كنا ده أمي ده غاي كنا يوم موسى يعني موسى نادي جبل يعني موسى ود تاي جوم والله يومي ما سير نبي شيرتنا غاي إني تبت الآن من توبي وتتا من الله بدي آدم وتندعل أنتم في الدعوة إلى الله لابد تحمل التصدقات لابد منال وتواصل بالصبر في كل ما أنت عليه وقت من غندا أو أول وقت منيتا سيكتاي وقت وكذا نبدأ فيدي على من كذا بدأ مثال أودو غرب كيف كيجي من أودو يتغرج بكر والله أودو شاوني بميدو إندر غورة بنغوريتو بالله الذي لا إله إلا هو بدنيتو نود غوتا ما غندال مو ميدا دوم أدن ما دوم وديتو finde subaka tan ha maha jama mbo uddetaake mbo fiyendirtaake mbo tongetaake julɓe juula hen tan jam dañe heɓe meeɗa ɗum sikku kono woni ko gaddi ɗum munde e riireede e tongeede
e lappede enen noon enen ko wiyata mbimi ko enen kam kadde ɗen e dewal Allah tan kono fotan tan ko feñammi hen mi wasira bandam en ɗum ɗo ɗum noon wotawasaw bi sabr labudde oɗo sabru ko waasi so on ƴeewimo onon janngoɓe ɓe onon liggotoɓe ɓe ɗum taki khulasatul qaw ɓuri laɓɓidde ko inna annasa jamian fi khusra tout koko kalki ɓiɓɓe adama hay goto heddaki sona joguiɗo sifaji nayyi al iman go'o labudde iman wona ɓerde ma nde aada yela bida woɗo yel hande dawetake hande ko nasade hande ko nakkasere rufde ndiyameje ne mbaɗate ni ɗum enen hewɓe men kala ɗo fini e damal bitig mum rufade en ndiyam holko tagui ɗum fittuta tawi aɗa waɗa nettoyage noon ala ko bonnata kono noon tawi pandiriɗa hen noon ga kiliyaneɓe gara yeey ko safi jeeya ko regui ko ɗaati ko weeli ko moɗoto tawa ɓeɓɓere ala hen Allah nandi jangge fof ɓe ñaltat to kono sa defi ko haaƴi ko lammi ko metti ko suufi Allah nandi hay debbo ma wiyata koto wattu an hoore ma jawta hen nedde wattat sodoye goɗɗum non mbaɗa homo client dañata walla ko pewnuɗa fof koko boni ɗum noon al imanu bi qalbi ko coka ha tiiɗa kek Allah goto wona toon rasulullah ko wona Allah rasul ko yo yaltu ɓerde maɗa e ɓoye ladde heɓa toon jooɗo caggal ɗum duttoɗa e al amalu saleh sa gasni amalu saleh mbaɗa tawasi bil haqqi wa tawasi bis sabr yani yimɓe ɓe liggo ko moƴƴi ɓe nodda ko fewi ko moƴƴi hen yani la yuzahzihu ani dawati ilayhi ay la yuzahzihu woto yergin neɗɗo o walla ina haɗa ɗum wurde e deejje pour siko tawi tan ngel heyɗi walla ngel tampi walla ngel jaaki yani ngel nawasa noddude addawatu ilallah tampere janatade e coon janata o yani duttoɗa tan joni joni goppa ɗum tagi fa huwa qad jaa ila al ardi li yukhlisa nafsu min arrasail wa yatahalla bil fadail neɗɗo ari ɗo e ndiɗo leydi garirɗa ɗo ko ha onon gandi pittol o gandi pittol siko koyngel ma loggima toon holko waɗɗema wona wadde feere ceerda ngara yon koñ hakon jaaje jalta kino sa salima yaltinde gaari koye ma e nder garaji e ha joom garaji arino hoto feeruma daddannoɗo colli ko ɓe toon gaboji ko siko koyngel gaboru naate e nder gueese daddowo joni noon feeru waɗani haqqilla itti toon hoore mum ha joom gueese arino waɗat wona rondoto walla joom mbaala gonɗo e nder liɗɗi ne weddo ɗum noon ɓi adama ari ɗo ko yaltinde hoore mum e ɗeɗo jasɗele gonɗe oɗo aduna ha wawa suɗade gueɗe moƴƴe siko tawi janggo ruttimo to joomi ko subhanahu wa taala ta'alamul arwa kana aqwa janahan taw homo jogui bigjo mbo wawi diwde taw mo jogui joguitajo mbo wawi yewtude omo jogui sam fi alami samawati bil mawti lam yajid illa naksan yuhidu bi allahu akbar subhanahu wa taala wimon ndeɗo simore hoɗon gandi onon jannguɓe ulama al muwahhidi abou hono wiyete hono waaji goto biyeteɗa biyeteɗe Shafii imamu Shafii o wi hende tan oɗo yonanno taw qur'an ara hende tan oɗo yonanno hayso qur'ana fof arani hende tan oɗo yonanno wal asr mi wondiri aduna o innal insana dendagal ɓi adama neɗɗo ko taki wonde al insana woppani hay goto koko waɗi ko alifa laam ɗum taki arabeɓe ne mbiya al alif wal lam ko lil igraq ɗiɗo ɗiɗi so gari ɗi gari ko yolde hay goto ɗi kaldani ɗi kalde koye neɗɗo ñande adama ha batta ndiɗo jibinede yawmal qiyamati innal insana la fi khusr fo nani gone perte fo nani gone dawde bongol illa alladina amanu wa amilu salihat so wona ɓen ɓeɗa mbaɗa golle moƴƴe wota wasaw bil haqqi hoɓe mbasodira gonga wota wasaw bi sabri hoɓe mbasodira yani muñal e wawde moƴƴini allahu akbar asbabu nuzuli sura alhakum muttakasir subhanahu wa taala akhraj ibnu abu hatima abi bourayda goto e sahabaɓe o sifima o wi oɗo aya jippima e nder nde ɓe jonta nde mbo jippi ko fi qabilatayni min al ansar huma bani haritha wa bani harf ɓe mbasodiri ɓe kewodiri ha goto mabɓe watti wiide a fiikum mislu fulanun wa fulan hoɓe mbasodiri beele hono oɗon jogui hono kaari
وقالت الأخرى مثل ذلك فبنباسندرا يورب habe jawti be jeyi genale be batti wiide be jofo gabri tan bela hono oɗona mayani mon hono oɗona mayani mon e nder ɗo ndemo fuɗɗoto jippade nde ko nimo arduno ko hollondirde wasoji Allah noon ari rentinde en ɗum Allah wi ɗo alhaakum soklani on haɗi on ɗaano haɗi on welto haɗi on dañ atta kasuru basadiral atta fahuru watta baahi e hewde wondiɓe e hewde koreji ha ɗum furnatimon on tinnata koye liggey ha on goni hande fijirde mbatte haqqillaji de saabu on waktu dayse ngalano on waktu bisika alano mbatte haqqillaji de on waktu ko wiyeteno ñañoru ko wiyete corugal ko kewano hewano de ay alhaakum mutakasur yani wote cikke ɓeɗo wasodiroɓe genale tan ɗum yaɓɓu tan ɗum fote mumen la dendagal kina soklinma ko ina hanna wadde ko poɗɗa walla ne jogui min mbeɗa jogui ɓiɗɗo wiya min ka ɓiyam sara kulle resata ɗum wona waso wona ko diina siko tawi joni min mi wiɓe ɓi sara kulle walla ɓi sara kulle wi walla pullo fuuta wiye pulo jeeri resata ɗum walla pulo jeeri wiye mi resata pullo ko rendinime fuutanke wi ye min haɗa haalnoɓe ko ay ɗeɗo gueɗe ko ɗum woni alhaakum mutakasur hatta zurtumul maqabir yani aduna mon faaɗani mon aduna mon boni aduna mon wirti aduna mon soofi ha jawtuɗon aduna peeɗon genale alaysa antum alana tazuruna alqubur ɓelon jahata toon holko gaddoy toon toon ya barke kaari yomi ñallo barke ndeɗo yenade tawi ko ɗeɗɗaɗo noon ko haɓɓa haɗa andi a meeɗi yiinade toon ñamneɗa waajo ko lelde dow a meeɗi ɗum noon ɓiɓɓe adama subhanahu wa taala nde haaldata mon nde haaldata koye ɓiɓɓe adama fof Allah haaldano e arab haaldano e amérique haaldano e ruusi tan haali ko jamii bani adama tuunoɓe potiri alhaakum sohlani on attakasuru hewde tiitara e hewde waso e hewde e bonde needi e hewde fijirloji e hewde ko moƴƴani hatta zurtumul maqabira han jottoyɗon genale hoɗon juuro bimana ɗo ko ɗiɗi on jeehi ha ɓattoɗon yaadede genale hoɗon kollo walla on jaɓani tinnade on jaɓani liggade on jaɓani wadde ko moƴƴi ha maayi ɗo joni noon ko sa ari toon koko jogorɗa haaldude Allah mbaddani haydara ko jogorɗa totte mo liggaki tawi yimɓe ne dagana jooɓe yetti rangin so yettima guisere no waddete hono waddete daɓɗo reedu ay laɓɗo reedu wiyata ɗum ko ummo ɗon wata yiitede wiye ka jiɗɗo ɗo postade neɗɗo peeɗa ɗo o woni laɓɗo reedu mo laaɓade reedu deƴƴat tan ha o yetto o adda bilte mo wona tan waajo ne jogui toon ceŋlewel allo tan waaji goɗɗo uroto tan welta foŋolde janngo waɗi somo adda kayit mo ƴewta ko mum subhanahu wa taala wi ayuha almuminun ɗo mbatte ɗo haqqillaji sohlanimon wasoji sohlanimon tiitaraaji e ƴewde yimɓe yo kew ya dañma sorité en ya dañ doole en ha ɗum haɗimon anil jiddi fil amal yani fa kuntum fi lahwin min al qawl anil fi'l hoɗon pijira konnguɗi on mbaɗata oɗon gone compte oɗon kawtora babiraɓe kawtora wondiɓe wa sarafakum dalika an tawjihi quwakum ila al amali bima farada allahu alaykum min al amali li anfusikum wa ahlikum ha ɗum ɗaccani on waɗande koye mon golleji wonande koye mon e golleji yimɓe mon wa ma zala dalika daydanukum wa da'bukum alladi sirtum alayhi hatta wasaltumul qubur ɗum tagi sa ari to sahihil muslim to imamu tawif an abihi o wimi are nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wo yaqraw alhaakum muttakasu o wi garmi e nelaɗo aya ono fire aya ono firte waɗi noon qur'ana la budda lugal arabi fira ɗum walla muhammadun sallllahu alayhi wa sallam fira ɗum kanko mutawif o wi ndo are nelaɗo o tawi nelaɗo ene jangga alhaakum muttakasur o wi wowo yaqraw alhaakum muttakasur qal
يقول ابن آدم مالي ومالك يا ابن آدم ليس لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت أو لبست فأبليت أو تصدقت فأمديت وما سوى ذلك فذاهب وتاركه للناس. حديث قطعي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي قال لو أن لابن آدم واديا من ذهب أحب أن يكون له واديان ولن يملأ فاه إلا التراب ويتوب الله على من تاب. بويت نلاد فلان من أو آية أو حديث أو حديث أولي بي آدم نبي جودم يا ابن آدم على كوني جود ما صنعك نيام دان دول دا على كوني شمتي ما صنعك بوري دا سيكي على كوني جود ما صنعك شكي دا يوت ko wona ɗum ka ɗaccowo ɗum ɗa ɗaccira ɗum yimɓe nelaɗo rutti kadi aya heewi ibnu adama so dañino cangol kanŋe ma jortotono yiɗa kadi daña ɗiɗi wañno nalaga heewata kundugel ɓi adama sona leydi allah noon no jaɓana tuubu boya kala on duttiɗo e allah. Ustadul imam goto e ulama al muslimin o wi waqad yakunu mana takasuru attagalubu fi lkasrati ay طلب كل واحد منهما أن يكون أكثر من الآخر مالا أو جاها. يعني قوتي علماء العرب قوتي أندو بالدين فكري آية أو بيدو من أو بيدوم دي سواد كله فول برد تقود برد دول برد سمب برد درجة برد جود إلى ذلك لمجرد المغالبة لا يبغي السائي في شيء إلا أن يكون مال أكثر من مال الآخر. كلام جيد أنا يا هند يقول نتو جود برنتو دول برنتو سمب يعني كما وسان الجمهور الغالب من طلاب الثروة والقوة كدوني دعب هند كدوني أدنى هند كدوني وقت هند كدوني ها ومن الذي أن إن حديث فجرني الهاكم متكاثر سكل نيمون يد دنيال يد واسو يد دول حتى زرتم حتى هلكتم وصرتم من الموتى فأداتم آماركم فيما لا يجي فائدة ها مايدون تاي ماي غولمون ala ka nafata oɗo zurtumul qubura ngara hen nder juurogol mon he mo addi ɗum oɗon gandi o ko imam maraki gandi oɗo ɓandu mum mayani tafsir maraki andi tafsir jeeyeten ujunnaji sappo mbona caaka ulama al arab hande sa ƴeewima nder leydi makke e misra e pakistan ene dañata a wawa dañ ko muula fay so ko milliard de gasattaɗo koɓe ƴetti hay goto waɗi nono wi inna ziyarata al qubur juurogol genale yaade toon aɗa juuro genale ina jeeya ko ɓuri mawnude e ñabbuuli yani ko safaruji kay wonande ɓernde yorde ina foti saa fof wirto genale ne ƴeewa beele ma wonko arti miijo ko leli ko ɗo ko toon no feewi yani juurade genale ene siftina maayde ene siftina lahara وذلك يحمل على قصر الأمل والزهد في الدنيا إن أستكادي جورتوجي ما يديجي ما إن ريردين ما كدي وشدي الله دم تكين الله صلى الله عليه وسلم كنت نهيتكم عن زيارة القبور مي هدينا من جورة ياد جنال مي يمري من يون جورة جنال نون شرط قوت فإنها نجورة جنال دين تذكر الآخرة إن سفتنا الآخرة سفتين جورة رويت دا جنال كسفت رويت الآخرة بسم الله فمرحبا جنالنا شفتنا الآخرة كما لا خلاف في من زيارتها إذا حدث في ذلك منكرات كل نون سكتاي منكرات نتون ولا جدنا غندا كو نلا هادي ادين كو ناندي وربه نجاتون رewbe نجاتون فتناجي لا تهمد أقباها ولا جورا يا ماي تاو باندي دا ماي دو يعني كو دورادي دum yomi wala barke o yomi hira barke o yo barke o takko am yo barke o ɓaaro am ko ɗum jayirta toon ka kafirun bi rabbik yani ñallata koye barke allah mbetata koye barke allah aɗa yara kosam neɗɗo aɗa ñama lacciri mo aɗa dura maaro mo o wiyani ɗum alhamdulillah jamba ala maaro en ɗeɗɗa ina maayi gara mbiya ɗum yo rokkuma ala ko jogi mo ganduɗa hay hunde ko jogi haɗa ñalle maaro aɗa weete gosi aɗa ñalle ɓirɗam aɗa yari tangana aɗa ƴakki mburu ɗum ɗo fof a wiyata alhamdulillah sahibu mburu ɗum kay saɗa du'o kay du'ata kam omo jarɗa tangana mum walla omo ñamɗa maaro mum kono omo ganduɗa ƴettu ɗum ubbuɗa nemliɗɗa ha laaɓi jahɗa ɗum noon siko tawi juurogol ngol ɗo ngol wiyata mon ɗo wona ngol ɗo woni ngolot
kono qur'ana so ari addat fof wota hakkiloni wonen yimɓe wota ɗaara tawde wi takasur hatta zurtumul maqabira sikkata hande neɗɗo ne wawi dañde ɗo mosir ko juuroytono ko kañum dogo juuroyo guenaɗe la ida kana tuzakkiruka al akhira fa marhaban wa illa fala wota yah heɓ galle ma joɗɗaro woya fodde ma ɗeɗɗede amɓe wariɗa subhanahu wa taala wi kalla izdajiru bimana ndoge bimana izdajiru ndogre keeci sawfa talamuna hoɗon pay andude hoɗon pay andude ngol ɗo taƴendirgol e ngol ɗo perendirgol e nde ɗo tikkere e nde ɗiɗo gañguji haaɗi molodiri wa alji'u ila tanasur alal haq yani jeehe mooloya ɗe goonga waɗi noon hoɗon mbaɗi andude ko gonɗon ko dow mu siko tawi ko ni goruɗon mo on gandu résultat muɗa gasani mo o ɓeydi tahdid sappude summa refti kalla ala sawfa talamuna mo on gandu wattande ko mbaɗaton ko kalla oɗo ko irtadi wondude e goonga law talamuna so on gandi ko mbaɗaton ko elmal yaqin e gandal pellet hay goto mon ɓattatako mana fijude yani fijirloji gonɗen ɗi ƴeewe tan duniya men o sabareji sinamaji ñañoji wasoji suwareji sabareji kirle yowmal ɗi hay goto meeɗa yiide oy si en gandino ɗum ɗo elmal yaqin battande mum ɗo toɓɓini men ɗo eɗa peeɗen ɗo eɗa battinten ɗo wallahi ma en ɗo ɗum duuɓi temedere kono noon en jaɓani wattude en haqqillaji subhanahu wa taala wi latarawunna aljahim hoɗon payi hollede galle goto biyeteɗo jahim heɗen mooli allah jahim jahim ko jaygol allah ngol ganduɗa waɗete hengol ngol heblana tan ko liman yalhu anil haqqi la rayba fiha yani dendagal waɗɓe pijirloji waɗɓe tan noosoji yani soreji pijirloji tan woni miijoji mumen belsidare tan wasoji tan titaruji tan ɗum tan ɓen ko jahim fadi ɗumen latarawunnal jahim ɓeɗo maɓe ji jahim heɗen mooli allah summa latarawunnaha maɓe ji jahim aynal yaqini goto goto o guite mum niɓɓiɗani yitere pellet nani jahim nani aynal yaqini amma yiɗum yitere ma lamde toy nde jillani hay batte ina laaɓi hay hunde wirnaki hen subhanahu wa taala wi ayyuhal mu'minun sika tawi kadi yeehi ha yettoyima summa reftila tusalunna mo on namne yawma idin ñanden anin na'im ɗo noon ko histoire allah wi oɗo neema mbandañƴona mbattuɗon wasadirde neema leñol neema laamu neema jawdi neema gurdam neema lelade ɗanade wertude daage hono no mbaɗɗen ni ne ƴeewa mañataji neema wottade ha haara neema hirtade neema yarde ndiyam ɓuuɓɗam neema dendagal ko safi ko yooɗi ko waɗi tiitara dendagal ko jiiɗa tan weltinma allah wi ñande heen mo on namne ɗiɗo neemaji ɗe dañƴon ɗiɗo holko mbaɗɗo nde jarɗa ndiyam ɓuuɓɗam nde no mbiɗa nde gottiɗaɓe ha redere ma ndi wi teb kaccitiɗa hadu wi teb kirtiɗa du wi ñoƴ holko mbaɗɗa nema ne diwa ɗo tawde mayani ñawani ene diwa subhanahu wa taala wi ya muhammad summa refti la tusalunna mo on namne yawma idin ñande heen anin na'im alladi tatafakharuna bi wa ta'uddunahu mimma yubahi ba'dukum badan satusaluna anu madha sanatum bi هل أديتم حق الله فيه ورأيتم حدود أحكامه في التمتع به فإن لم تفعلوا ذلك كان هذا النعمة غاية الشقاء في دار البقاء سفتوي جن إن غير أريد نعمة ما ينامني أودو نعمة بمسندران ندم هذا لمتان نوم كو غدي برد تيتر من ما ينامني هول كم بدنين بلين بدينين حق الله walla ndeninen keeri ñawoji allah ɗe dakmitta ɗen ɗum siko tawi en mbaɗano e neema e hay batte oɗo neeme battande mum wontata ko malkisa e nder galle mo ganduɗa ko toon wattinta yimɓe jaltata ɗum tagi an umar ibn al-khattab radiyallahu anhu
ورم عمر من غچتانا نلاد روى عن عمر رضي أنه قال أي نعيم نسأل عنه يا رسول الله أودو نيم بيدا من نامني هم وني أودو نيم من نامنته وقد أخرجنا من ديارنا وأموالنا من مايات تاي من جلتنا ما غالي جامن من جلتنا ما جودي لامن نلاد وي ظلال المساكين بوبيje galleji ko on gaddi galle fo badadi wali dowti en sa yalta tan bala berta daga ma walla bada pilian ma lelada andine dum ko neema amma namne do wal asjara ledde gonde galle ma wal akhbiya e kuduci walla hudusuru ndiyam ɓuuɓɗo hande ko mbaɗete wona ko masi goɗɗo wulna ɗum noon tuma joni wono mo wiyete foursidaire amma namde foursidaire walla ma namde kuɓeje towɗe dandannoɗema nguleke ɓuuɓol wal ma'ul baridi fil yawmil harri hay ndiyam ɓuuɓɗam e ñade ñalawma gulɗo ma en namna summa la tusalunna yawma idin anin na'im ma Allah namna men hay gotel en ɗaccata hay gotel en woppata hay gotel en yejjittaake ɗum noon simore nde e ndeni alhaakum sohlani on attakasuru yidde waso hatta zurtum ha juuri ɗon almaqabira genale ha maayɗon kalla ala wote mbaɗe noon sawfa yama joni talamuna gandon batte nde ko mbaɗaton ko summa refti kalla ala sawfa talamuna kadi mon gandu ko mbaɗaton ko kalla ko gonga law talamuna son gandi ko mbaɗaton ko elmel yaqin yani mon dok ɗum ndeno ɗon ɗum goɗɗitoɗon ɗum la tarawunna al jahima mon kolle jahim summa la tarawunnaha mon kolle ga aynal yaqin summa refti la tusalunna mon namne yawma al qiyamati yawma idin anin na'im wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam calli kala de men dum pour hebla hembo mbo fiyata ko ɓerɗe mo fiyata alqari'a ñalawma piyowo ɓerɗe o waɗi noon kulol siko tawi jaggi neɗɗo heddoto ko ɓernde waɗa rit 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 noon ɓernde nde waɗata hande gasa ha ɓernde nde natta hanti dañde dillude ɓerngel ngel gasa hanti ngel wona faariha hanti ngel ala haybat fo gasi ɗo huloteno yawti kulol ɗo maayateno yawti maayde a huuli alaɗa moggiɗa a dogi alaɗa baariɗa fo gasi woni alqariya ñalawma kongowo ɓerɗe o ɗum tagi jalla shanu haale deftere allah he wi ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة القرآن تفسر نفسه القرآن فرته هورم القرآن كو آيات دي فرندرتا بير سليب الله بيشيراني كو بمبادي كو إنا فيابي إنا دوبابي يعني إنا ودابي ونغاندينا أكسيدا دين مولي الله قارعة ويا برند kono toteru ko min biyata faabru ko darindo e nder karayal ngal helata wiyete ngal tocconde yorde ko wiyete ko sarde comba walla ko wiyete ko bone diwa tan wiyamu tan wonko heddoto hen bimana ñalawma yawmal qiyamati yimɓe juuli subaka padi puɗol naange nge salima fuɗ ɓe jooɗima ha weeti hendu ɗum nduna jaya kenal kawni kalna jaya ndu jayira hirnaange ndu jayira funnaange ndu jayira worgo ndu jayira rewa tan hendu no weli kono naange jaɓani fu yimɓe gona hen tan ha yetto hedde 10 heures walla hakkude 9 heures dime 10 heures tan naange nge weeɗo ƴellet ɗo tan nge weeɗo tan puccet gerondo dow nge wona hen nge wona hen nge wona hen nge wona hen tan ha nge yetto ɓe mbiyeten ɗo woddu ha tan lewru ndu ne wiye ko fet sukka heen ina yaawi noon lewru ndu ara wiya wirtoto ɗum nange wiya yawtata tan ɓe cila ayi ɗum woni alqariya kak no nange nge e lewru ndu no goɓɓodiri ni ko ni ɓernde ɓi adama nde woɓɓodirta ñandene ngol ɗo kulol so yingue nangue no ummiga ɗum noon ya mouhammadou alqariya to ñalawma piyowo ɓerɗe malqariya holko woni o ñalawma malqariya holko hongata ɗe ɓerɗe ñande heen holko jogori firtude ɗe ɓerɗe allah wi en
o ɓeydi mawninde affaire nde o wi wa ma adraka ko andintuma mal qari'a holko woni nde fiyande holko fiiɗo ka annahu la shay'un yuhitu bihi fa mahma takhallayat amraha wa hadasat sha'naha fa hiya a'zam min taqdirika yani kala ɗo mbawɗa ɗum hoddirɗo mbawɗa ɗum fonduɗo mbawɗa ɗum nannude ɗo mbawɗa ɗum yiilade gande koye fiyande ɓernde yawmal qiyamatina daro ala ɗo foti e mawnugol e kulɓinagol e jakre wonande ɓi adama allah wi ya muhammad oɗo ñalawma yawma yakunu nnas oɗo ñalawma ko ñalawma biyeteɗo yimɓe ina laato kalfarash mbiyeten ɗum ko kurwañ wañ woni kurwañ wañ siko tawi jayge huɓɓama jemma ina wonno toɓa ndungu on jiyat kulloñ allah fof ina laawo ina jana e jaygol kuɓɓongol he ɓiɓɓe adama na jaltiri ni noɓe payiri ni e noɓe carori ni ɓe mbayi kono koñ kulloñ allah koñ allah sari e hedde jaygol no jana hen allah wi kal faratil mabthus ɗum wayi kono mbeɗoñ allah walla ɗum wayi kono kurwañ wañ mo ganduɗa al mabsusi cariɗo ɗum tagi goto yimoɓe araf wi ima hono biyeteɗo jarir o wi innal faras daga ma alimta wa qawmahu mislul farash rachina naral mustala goto e maɓɓe ɓe jennodira o wi faras dag o anda kanko yimɓe makko ɓe mbayi kono koñ kulloñ koñña maɓɓo e nder jayge huɓɓague ne ite almabsus noon bi mana almuntachir mbeɗoñ allah cari koñ mbijiti koñ ceertu koñ gotel fof no rondi ñalawma yawmal qiyamati so finama on subaka ɓiɓɓe adama ka noon finirta ka noon dawrata yani ɗum tagi yimɓe ɓe ɓe ceerata e kulol oɗo ñalawma ɓe gona hoɓe kuli hoɓe mbeemi goto fof no rondi to anda la yadruna maha yafalun hay goto anda ko jogori wat wala maha yuradu bi walla ko jogori waɗede mum koɓe mbayna koñ ɗon mbeɗoñ allah koñ ganduɗa so jayge huɓɓama gotel fof anda to rondi diwat tan wi joni yaaha oɗon gandi so jayge huɓɓama ɗo gotel fof ɗo lumiére o hocci ɗum ko to rondi ɗum tan ne weddo hanti ne yanaya e nder jaygol ɓiɓɓe adama haqqillaji jayi bal tadabu kullu farachatin ila jiha gayra ma tadab ilay ohraha ɗum taki subhanahu wa taala wi oɗo farasil mabsus tawde firtataka kal muntachir o wi e nokku goɗɗo ka annahum jaradun muntachir ɓe mbayi kono kañi walla no wiyeton ɗum diwoji walla no wiyeton ɗum baɓɓatti wono wiyete kanuji gasata so carima mbijima ina firta ko waɗano e dow leydi he ɓiɓɓe adama no mbayi hulde e jagde e horade ɗo ɓaggi e holade ɗo jaggi e horade ɗo rondi yumma ala baba ala ceerno yejjitama a yejjiti galle a yejjiti ɓinguel a yejjiti debbo a yejjiti kulla chey e on waktu goto fof waye haqqille mum waye daraja mum kono jaradel muntachir walla farasil mabsus oɗo ñalawma padaɗo ya mouhammad oɗo ñalawma goto ko yo heblonomo komo garowo mboni ara allah wi ñande hen وتكون الجبال kaaƴe ɗe ko mbiyeton felloji ko kaaƴel toftelen fof foti kono kaaƴel wookam onon ko wiyete fulɓe fuuta ko min kalanta noon kaaƴe mataw oɗon gandi ɗum minen min jogui ko leydi fondi kono onon oɗon gandi ko kewi guine subhanahu wa taala wi kal ihmil manfush ɗum wayi kono leeɓi yani mbaalu yani kirsaɗo walla fodde makko hirsede ina waɗe yimɓe to naareɓe walla wona aynaɓe to fulɓe ina jogo kesa leeɓi baali ɗi kesa mbaɗa ɗum no wironi tappa ɗum tappa ha ɗigga o wi ɗum ɗo rendina ɗo tan ina way tan ko mbiyeten ko dunuuba walla dulendu walla hendu ɓurtuɗo haqqille tan ha yana kon leeɓon joowa koñ ɗon hono koñ dartoy to o wi ɓiɓɓe adama ñande hen ko noon mba'ata kaaƴe ɗeɗo felloji ñande hen ko noon ɗiggirta ɗigga wiye puruk sika tawi ɗum sarima ɗum wijima yani subhanahu wa taala wiya yiyata mandarga yel alamade ɗum noon o ñalawma
mo ganduɗa so heeli kaaje ɗe jiyataako so yimɓe carandiri ganda ɗo ndondi ganda ko jiyata ganda ko nanata ina hanani juulɗo kala gonɗinɗo Muhammad mo baɗɗo Qur'ana deftere mum dado oɗo ñalawma ko ñalawma jogorɗo yettade somo arane mo humpinta somo yettima ne on goto hoyya hay goto wiyata goɗɗo ko woni wa takunu ljibalu kal ihni lmanfus oɗo ñalawma subhanahu wa taala wimen ɗeɗo kaaƴe hoɗe kelat bangeji ɗi ceerta haydara heddata ko majji so waɗade ɓaata kono mbaadi leeɓi sappaɗi ni ñiiɓata yaha weeɗo fa kayfa yakunu l insana hina hudusiha wal jismu addaifu sari'u l inhilal ƴeewe tan deke e nder misal ko muuyi heen ƴeewe tan no kaaƴe mbay tidde ni no kaaƴe mbay tekkude ni no hayre way ni goto men fen andi hayre siko tawi ɗum ɗo woppani hayre hande sarinde wijinde wayino leeɓol ni kono ɓalel ɓinguel adama ngel ɓalel ngel ɗo ɓalel siko o ñalawma fembi ngel hono ngel watata mataw ñalawma mataw hen waajiɓe goɗɓe ɓe ɓalli mumen jahata toon kayen ɓen mataw ko gasdugguji mawɗi ɓen mataw ma daɗe la siko tawi hayre wawa heɓɓade ñalawma yawmal qiyamati o gande koye ɓalel ɓi adama ngel ɗo koyel toɓɓude ngel dangel fee koñ beccoñ wirti derel fee koñ koye koñ ha yetto yi peɗoloñ wawa daranade doole kulhulol ñalawma yawmal qiyamati padaɗo ɗum noon julɗo fof yo heɓlo ko garat oɗo ñalawma ayyuhal mu'minun ñalawma qur'ana haalimo haali ɗeɗo kaaje gasata fi iddati amakin fi lqur'an wonɗo wi'en wa tara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab oy wonɗo jiyata kaaje ɗe ɗe dari cikka koɗe deƴƴata koɗe laawiɗe ɗe gonta dartade wonɗo wi fa kanat iljibalu kasiban mahila wonda kaaje ɗe gontata ceenal saro wijo wondata hay ndiga wonɗo wiye qur'ana wa suyirat iljibalu fa kanat saraba kaaje ɗe care mbije sika ƴeewiɗe ɗe gonata yeeso ma ko weendu walla ndiyam sa ari ɗo no tawata ɗon ndiyam wonata ko saraba ɗum noon siko tawi kullu dalika li yubayina anna hadihi l ajsam al azima ɗum feññinande men ko ɗiɗo ɗeɗo ɓaleje mawɗe ko wiyete kaaje e no ɗe tagirani no ɗe ñiiɓiri ni no ɗe dariri ni oɗo ñalawma so ari bonnat ɗum firta ɗum fama baluko ayyuha almakhluqu daif alladi la quwata la holko jogorɗen wiide ngel taga ngel loogel ngel annduɗa ngel ala doole ndeke noon caggal nde Allah sifani en oɗo ñalawma eko jogori wonde e kafeeje tagore nde o watti heen omo haalana men golleji ne joɓee ƴeewe tan o ñalawma so waɗama ni ha gasi e ngol ɗo kulol e nde fayre e nde ɗenƴere e nde jakre e nde wemre e o waktu no way hulɓinade ni ko ɗo mbiyeteɗa addu ko ligginoɗa ɗo addu ranwin yo laaɓ ko tottanoɗa ya liggo yo ara nde gurɗa aduna eno fonno capanɗe joyi ñalawma capanɗe joyi hitande temeɗɗe ɗiɗi ñalawma balɗe sappo addu ko wonno hen jaam addanam ɗo ko wonno hen bone tekɗo ɗo Allah wi no o ñalawma way hulɓiɗo ni ne ɗe kaaƴe pirtorto ni no ɓi adama wata wemde ni no sarorto no wijorto no jakirta ni koye oɗo place Allah wiyata ɗo yo golle garta ɗum tago wi fa amma man saqulat mawasinu kala on mo ganduɗa peesirɗe mu teddi bimana bonɗima e moƴƴima mbaɗama ni moƴƴima mbaɗi ni bonɗima fa huwana on fi ishatin hombo wone gurdam radiyatin moƴƴam belɗam radiya koko wela koko weeli ko safi sondo ko tew mbiyeten ko tew cafɗo sondo ko maafe mbiyeten koko maafe belɗe sondo ko ceefujin mbiyeten ko momi ngata jungo mum yani no safi yani golle ɗe gadduɗa ɗe ko radiya ɗum noon wuur yani yeeso makko ɓuuɓa hen fittade mum ɓuuɓa hen ɗum tagi yani yogo e mo fassiroɓe qur'ana mbi anna alladi yusanu huwa suhuf allati tuktabu fi alhasanat wona wiide ni kono ko golleji ma wona kayitaji ɗi ko golleji mbiyannoɗa ko mbaɗannoɗa ko jahannoɗa ko pewnannoɗa ko gurnoɗa dow mude gurɗa nde haɗa selli haɗa e jaam haɗa wuuri a mayani ko mbannoɗa ko koko ɗum gartirta Allah wiyeɗen mooli Allah
wa amma so tawi manna o khaffat on no hoyi bimana sagadat qimatu mawasinu fawmu hawiya on mo ganduɗa kadi bonɗi mum woni ko ay bonɗi ɗi ndondi moƴƴi tan moƴƴen kon diwi tan kon ndondi ɗo bonɗeje ɗe fof mbatan kurut camele deɗen moli Allah heɗe fa ummuhu faandi torde makko bimana to jaaƴoyto to no mbiyeten ɗum to yettoyto to wattinta to wonata to yahata to yani to wattinta toon wiyete ko haawiya heɗen mooli Allah ɗum ne ko gotole majji ɗum ko jaygol Allah wi haawiya ko ɓurgol bonde jeyɗe ɗum tagi subhanahu wa taala wi men ngal ɗo teesirgal waɗɗe men enen ummatu muhammad an nu'mina bima dakarahu llahu min almisan fi hadi l aya wa fi qawlihi wa nada'u almawasina alqist li yawmi alqiyama allah wi mbeɓe lelna yawma alqiyamati balance uji sa yeehi jeere hayso jeeyowo hay batte ene jogui balance yel keccel hayso jeeyowo haydara ene jogui yawma alqiyamati ko balance uji mbaɗa ina keɓɗo golleji ɓiɓɓe adama goto fof ko addi ko heewi ko famɗi fawate ko balance uji he ɗum allah wi waɗira ko nunɗal yani ina peesa golleji ina serda foddeji goto fof no gollen poti waɗɗi men ko gomɗinen ɗum ɗo mbasen ɗum wittude fala nasalu kayfa yazinu wala kayfa yuqaddir fa huwa a'lamu bi ghaybihi wa nahnu la na'lam kanko andi ko wirne e golle makko enen waɗɗaki men yani sona gonɗinde dendagal ko subhanahu wa ta'ala ko totti ko siko ɗum ari maɗum waɗi noon allah wi wama adraka ma hiya ngol ɗo jeygol kadi nelaɗo andagol ɗum tagi o wi ɗum o wino ɗum nane alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a aya anda la budda firareɗa ɗum tagi mi wimon ñanden so qur'ana wi wama adraka e wama yudrika so wi wama adraka tan o anda hen hay dara so wi wama yudrika noon wonko anden so hawnaki so yeehi